weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to golleram Miriala Sayboɓe jongi seno busoɓe hayre mbara hayre gollera sare Mamadi sare Biria Bafara laɓe ko on waktu yoni ha to awini kame dara ene jiya e gardidi kabruji mena to leydi Sénégal balɗe ɗiɗi sunare hoorejo leydi ndi holliri ɗuma taw kadi ko fiyande wande toon e nder falde ñasiya ton to leydi Mauritanie jayde witende Adrara Info holliri wonande ñalawma hanki o e lundiɓe laamu Aziz mbaɗi potital gam innirde on ñalawma jokkere en ɗama ton to leydi Mali rewintoɓe limore hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ɓe kolliri e nder nden hitande ken wona temedde jeeɗiɗo e sappo e jeegomo neɗɗo mbasi pital men taw koye janguji tanto Guinée Conakry Alpha Condé joddima yoga ya jayndiyankoɓe e kanko noon wo holliri so tawi ɓe jiiɗi nandiral ara hakkude mabɓe moni kala e mabɓe yo ɗofto kuule leydi ndi tonto Burkina Faso jagorgal kalfinal koniyankagal holliri e nder leydi ndi kala ha tente keeri hakkude mabɓe leydi Mali maɓe nendu toon e koniyankoɓe beele ene mbawa habtade pelle ceɓɓitiɗe kabruji mena jolan jaberi ko haali Abouba woto goɗɗe jonjoni ja ñodena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde jeetati silo hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal pulaar to leydi Sénégal o ñalawma hande hoorejo leydi Sénégal waɗi kay ko wiyete balɗe ɗiɗi sunare wonande gendi leydi Sénégal saabi noon ɗeɗo hen balɗe ɗiɗi ñalawma hande e ñalawma janggo kala sunare ararayuji leydi ndi kala ma gartire ha hakkude e kala ko fate banggue welnere taw kadi ko pijirloji mantiniɗi kala mum koko haɗa gam rendude sunare wonande kay ɓeɗo hen sappo e tato waraɓe ɓeɗo hen sappo e tato waraɓe toon to falde ñasiya e nder nokku biteɗo e nder nokku biteɗo Bofa e nder nokku biteɗo Bofa bayete toon tigui kamɓe ɓe mbara kamɓe ɓeɗo hen sappo e tato neɗɗo en jeegomo noon gañama toon gañande musɗe no fewi ɓen jeegomo gañaɓe noon nawama toon to Dakar beele kay mbawa hebde safara timmuɗo no fewi ɓen waraɓe noon hen tato jeeya ko toon to Guinée Bissau heddiɓe ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe en goto wiyete ko Mamadou Diallo e goɗɗo noon ni wiye Daouda Diallo ne wonde Ousmane Balde ene wonde biteɗo ene wonde e biteɗo Kawsa Gassama Ibrahima Diallo Abou Diallo ne wondi kadi Abou Cissé walla mbiyen Abou Diallo ene wonde Abou Cissé kame Saydou Touré e Aliwa Balde ene wondi kadi biteɗo Ismaïla Diawo ene won mbiyen Ismaïla Sadio kame Alpha Diawo ko ɓeɗo hen woni mbasɓe hen pital men taw ko sappo e tato wonnoɓe toon e nder ladde Casamance e wonande noon joofa hen peɗeli ko ɓeɗo hen lundiɓe witeɓe MFDC e taw kadi ko jiyaɓe e robleɓe wonnoɓe toon to falde Casamance e kamɓe noon ɓe cakti ɓattake mabɓe gam witeɓe wona kamɓe mbaɗi ngalɗo hen baɗala e tene kadi ɓe jadani e waɗɓe ngalɗo hen baɗala hoorejo leydi ndi noon walla mbiyen koniyankoɓe leydi ndi yogay mabɓe nawama toon oɗo saaha mo gonɗen e beele kay ɓe mbawa wadde losko yañgo no fewi ko fate banggue ɗeɗo hen baɗe baɗaɗe toon e taw kadi ko baɗe ɗe gona joɗɗe no fewi hoorejo leydi Mauritanie biteɗo Mohamed Ould Abdelaziz jayde Mauritanie witende Ami Holliri e wonande kay hoorejo leydi Mauritanie windi ɓatake fade hoorejo leydi Sénégal e gam yettinde duwaw wonande kay ɗeɗo hen golle baɗaɗe ɗe joɗani e nder leydi Sénégal ko wona ɗum ko noon robelaɓe ken wona capanɗe tato walla mbiyen capanɗe jeegomo e tato robela e taw kadi ko wonnoɓe toon to Casamance accunoɓe kay ko fate banggue ɗen gueɗe kolliti e ɗo e balɗe ɗiɗi so tawi laamu leydi Sénégal daraki wonande kay ɓen sokaɓe toon to Thiès e taw kadi ko wonnoɓe robele en ko wona ɗum ko kadi gonka mabɓe so tawi moƴƴinaka kamɓe koye mabɓe koɓe hoccitoɓe e kala koɓe joƴƴinno
oɗo saha mo gondena yoga noon waɗi jiyande lundi ɓe yoga hen kolliri wonande kay ko yahoɓe ne gujjito ene coppuya ladde nde ko ɓen tigui saabi ndeɗo hen fiyande yoga hen kadi kolliri wonande cifande jaam e kisal hakkude robelo kame laamu ngu ko ɗum tigui woni ko rewani lawola ko wawi hen wonde kala eɗen ñaagui Allah subhanahu wa taala nde ɗeɗo hen gueɗe e gasata ha laaɓa e nder leydi Sénégal yaafo yurmo wonande kadi ɓeɗo hen yaltuɓe aduna o sellina ɓen gañiɓe henɓe ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Mbour jeere Mbour taw kadi ko jeere mawde nde Mbour ko nden tigui sumi jamma hanki sanga 19 heures taw kadi yaltinum ko biteɗo Abdoullahi Ba gardiɗo koniyankoɓe jeygue e nder ndeɗon falde kamɓe noon ɓe kolliri kamɓe koniyankoɓe faabuɓe ɓe gaari gam yidde ñippude ngeɗon jeygue kene fota wonde noon million ngaji sappo e koppareje men franc CFA ko ɗum tigui woni ko sumi hen hollirama noon jeere Mbour oɗo saaha mo gonɗen nde dañi kene fota wonde duuɓi temedere ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen syndicat ji joguiɓe toppitiɓe jangde taw kadi ko jangde secondaire kame jangde hakkudere kolliri wonande kay ñande sappo e ñande sappo e goho woni ñande alarba e ñande alhamisa koɓe waɗoɓe ko wiyete hofgo juuɗe hofgo mabɓe juuɗe noon wodata jangde hakkudere kamne secondaire ɗum noon saabi ɗuma ko cifande ɗeɓe cifodirno e laamu ngu ala hen kala ko rewi lawol beele kay laamu ngu ne jogo gonka mabɓe e moƴƴina gonka mabɓe moni kala totte galle tawa kadi alda e yobde kamɓe noon ɓe kolliri laamu ngu daraki hen kamɓene ɓe pelliti ñande sappo e ñande sappo e goho darade darde tinelal gam wadde ko wiyete hofgo juuɗe ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Tambacounda toon noon ko juma goto gonka toon e leggal bitegal plate o ko on juma tigui yana taw kadi ko pecce jamma yane mabɓe noon ko wuyɓe ko ɓen tigui dajjitiɗen bafe nati toon dañi wujjude e yoga e gueɗe baɗanoje toona eɗen mbiya noon bandiraɓe kala so tawi kay neɗɗo naati e juma e wujji ko wonno toon ko accata galle janano goɗɗo eɗen mbiya tan yimɓeɓe yo kando galleji mumen ha tiiɗa ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Linguére e wuuro wiyetego Darou Minam Darou Minam Taïfa toon noon ko tana musɗo waɗi toon taw kadi ne tawe e nder falde Gosana toon noon ko gorko biteɗo Aliou Sène ko kañum tigui yooɓi fittandu biyetenoɗo Modou Diouf saabi ɗum noon ko foɗodirde ɓe suka debbo kamɓe ɗiɗo noon ɓe gonno tigui kone hewɓe jawdi hen goto mabɓe ne yarano e duuɓi nogas e jeetati e goɗɗo ne yara e duuɓi capanɗe tati ñalawma hanki subaka hanki noon ɓe nanggodirino ɓe kaaɓi haare sattude no fewi caggal on nde yimɓe notte nden haare dañi tigui sernudeɓe ko nden tigui ɓe certi moni kala hooti galle muma ko ɗon tigui yimɓe hewɓe cikki haare nde gasi ha laaɓi deke noon biteɗo Aliou Sène o haare nde gasani e muɗoma saabi ɗum noon ko kiram ɓe poɗodiranno ko suka debbo goto ko ɗon tigui jamma jenggi o hocci sawru makko o yeehi galle biteɗo Modou Diouf nden wari toon to galle Modou Diouf o tawi wonne leeli ne ɗani ne leldi e miñum gorko ko ɗon tigui o waɗi e mum cadbi ha rutti e jomum kanko noon ko ɗon o waɗe ladde o dogi e caggam noon dadiɓe Linguére dañi fawde e makko jungo kanko Aliou Sène oɗo saaha omo tawe e juuɗe dadiɓe toon to Linguére sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde witende adarare en fooɓe kolliri e wonande kay ñalawma hanki o wonande lundiɓe dental lundo mbaɗi potital mumen gam suɓade yogay sukaɓe beele mbawa yaade galle oɗo hen gonnoɗo sarɗiyanke sur sarɗeji toksur biyeteɗo Mouhamed Wula Qadda jaggaɗo ne Dumba e cuuɗi dumbirɗi taw kadi koko fate banggue dawrugol kamɓe noon ɓe jeehi toon ñalawma hanki o gam yettinoyde toon konnguɗi mabɓe gam teddinirde ñalawma jokkere en ɗama suuti toon konnguɗi mum noon oɗo hen gorko gardiɗo ngolɗon guinol biyeteɗo Mouhamed Wuldo Mawludo kanko noon o holliri wonande kay oɗo saaha mo gonɗen laamu leydi Mauritanie yiiɗa gonga yiiɗa potal yiiɗa ko wiyete nunɗala wonande kay oɗo hen biyeteɗo Mouhamed Wul Qadda gonnoɗo sarɗiyanke sur sarɗiyeji tokusuro walla mbiyen Sena jaggaɗo ne Dumba taw kadi wiyani waɗani kañum koko toña ko ngeɗo toñangue ɓuuri teskede e nder leydi Mauritanie ko wona ɗum ko noon debbo dariyanke taw kadi ko darniɗo haqqe innama ade biyeteɗo Aminata
Aïssatou Mitu El Muhtara suti kongudi mum golli jaw farnuɗum e hoorejo leydi Mauritanie kanko non wo holliri oɗo saaha mo gonden ɓesguji murtannaɓe kala poti ko ummade ndaro kamɓe kala ɓe guitta oɗo hen biteɗo Aziz e laamu leydi Mauritanie so tawi noon ɓe jawnaki ɓe guittimo e laamu leydi Mauritanie kanko non o jogori ko bonnude leydi Mauritanie tuma kay oɗo saaha ne teska wonande cuuɗi dumbiri ɗi e ndumma hen ko yimɓe ɓe mbiyani mbaɗani ko wona ɗum ko noon leydi ndi ala potal ko fate banggue leydi waalo kame leydi jeeri ha tenti e to banggue guri kame ɗemɗe e ha tenti kadi ko fati e banggue dañde kayita jibinande kanko noon wo holliri leydi Mauritanie ala fodde haqqe innamade ɗum noon so tawi ɓesguji leydi ndi daraki darde tindelal gam ittude ɗon oɗo hen hoorejo leydi ndi hay goto anda ɗo jogori farnude ndiɗo hen leydi o suuti ɗin konngol nen ko ñalawma hankittuma kay nde mbaɗi potital ko wiyete jokkere endama o holliri wonande jaydiyankoɓe keptinaka e nder leydi Mauritanie ha tente jaydeli e jeyɗi koye mumen kaɗaɗi yitade koye mumen e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde witende kalam holliri wonande kay ɓeɗo hen jangguɓe taw kadi ko jangde dowroye ko fate banggue doctorat gal woni safrude yimɓe yoga hen janggi ko toon to leydi Sénégal yoga hen janggi ko toon to Maroc yoga hen ko toon to Tunisie yoga hen ko doctoreɓe taw koko wiyete généraliste en yoga hen ko spécialiste en kamɓe non ɓe kolliri mette mabɓe no fewi ɓe darinoma yeeso jagorgal wonande kay taw ko jagorgal kalfinangal cellal ɓalli ko wiyete ministére de la santé ɓe darima yeeso joɗɗorde mum gam hollirde mette mabɓe no fewi e kamɓe non ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen kamɓe kay ɓe ngala ko wiyete golle e teni goto mabɓe kala ene jogui seeɗan fagal mum ha timmi tene guila ɗe garti ha fade joni e kene wona duuɓi ɗiɗi hay goto e mabɓe gollani e nder leydi Mauritanie e kamɓe non ɓe kolliri koɓe capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo tene kadi goto e mabɓe kala ne jogui seeɗan fagal timmungal ko docteur Pelin bawɗo safrude kono ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe joƴƴini kayitaji ɓe tamti ala e mabɓe kala noddaɗo e nder golle ngal ɗon jagorgal soɗen teski noon ngal jagorgal taw kadi ko jagorgal kalfinangal cellal ɓalli hollirino ñande capanɗe tati e gonduɗo hen lewru maydiɗo hen ndu walla mbiyen lewru décembre maydiɗo hen ndu hollirino ene sohli kene wona capanɗe nayo taw ko généraliste ko wona ɗum ko noon spécialiste uji taw kadi kene fota wonde sappo e joyi ko ɗum tigui o sohluno hay ɓen kadi ƴettunoɓe ha oɗo saaha mo gonɗen hay goto e mabɓe anda holɗo foti hedde e kamɓe noon ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende Atlantique kamɓe noon ɓe kolliri e potital bandungal toon to Nouakchott taw kadi ngal potital saabi ɗum ko yurnittoɓe ko fate banggue heege e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri nokkuji ɗiɗi walla mbiyen diwanuji ɗiɗi ɓurɗi heeguede e nder leydi Mauritanie ha tenti rewɓe kame sukaɓe e nder falde Guidimaka so diwi nder falde Guidimaka ko nokku goɗɗo biteɗo Hawdila Sargui kamɓe noon mbaɗino jonde mabɓe e nden jonde noon aɓe tijjino hen yoga e jaydiyankoɓe laamu leydi Mauritanie kono noon e yoga e mabɓe garani kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen aɓe ɓuuri teskade e laamu leydi Mauritanie ɓurani yidde ummanade ɗeɗon gueɗe ɓuuri yidde ummanade ko gueɗe goɗɗe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde witende Sahara Média ɓe kolliri wonande kay safroɓe e nder leydi Mauritanie kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen e caggal nde ɓe joddi e syndicat ji mabɓe woni hujjinkintoɓe hakkude mabɓe e laamu ngu ɓe kolliri ɗeɗo balɗe koɓe jogorɓe yaade ko wiyete hofgo juuɗe e safroɓe noon taw kadi ko safara dowrowo so tawi jeeyi hofgo juuɗe moƴƴata e ɓen ñawɓe e kamɓe noon ɓe kolliri gonka mabɓe moƴƴani e nder leydi Mauritanie teni laamu ngu e toppitakiɓe hay seeɗa jayde witende Al Akbar holliri wonande kay e cetal gongal ton to leydi Mali bitegal nusratu al islam nusratu al islam wal muslimuna ɓe kolliri kamɓe noon mbaɗi janguji jonɗi no fewi hakkude leydi Mali kamɓe leydi Burkina Faso e mayirɗe ndeɗo hen hitande ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en jaa ha toon to wuuro witengo Seno Bussoɓe e toon noon ñalawma hanki o ko potite mawɗe mbaɗi toon saabi ɗum noon ko gueɗe fina tawa ko ɗum tigui woni ko waɗa e nder goɗon wuro ngo noon noddi guure taari ɗum kala banggue o to banggue maayo ga banggue maayo ha tenti kadi e guuri certuɗi kame ɗemɗe certuɗi kala e moƴƴinde gonka kame koddigal e cehilagal ene tawtora ɗum noon jagorgal kalfinagal ko fate banggue ñeñal kame karallagal woni fina tawa e suuti ɗon konngudi mum gam hollirde beele mum no fewi wonande kay e wuuro witengo e Seno Bussoɓe tuma kay nde weeɗi juuɗe mum faade guure hoddi mum ha tenti kadi ko fati e banggue teddugal teddodirde hakkude ɗemɗe kame guuri e
e teddondirde hakkunde yimɓe kala kamɓe noon ɓe kolliri koɓe ɓuuri wawde ngardinde e nder wuuro mabɓe ko woni beele mawɗo noon ne teddiniraka ɗin ñalɗi taw kadi ko gorko biyeteɗo dande leñol yimiyanke ngana ɓurɗo andirede baba mala ma ena garto e ɗiɗo hen ñalɗi so gueno haaji sen gewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali rewintoɓe taw kadi ko limore kitale kamɓe noon ɓe jaltini cimtol mabɓe kesol taw kadi ɓe goɗɗani lundi yankoɓe ɓe kamɓe noon ɓe kolliri hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi mayde ɗo hen nde kene wona temedde jeeɗiɗo e sappo e jeegomo taw kadi ko ɓiɗɗo malinaɓe woni ko mbasi pittali men e nder leydi Mali ɓen kala noon mbara tigui koye janguji taw kadi ko pelle ceɓɓitiɗe e mbaɗi ɗiɗon janguji e nder leydi ndi biteɗo ceɓele Damba Darame e holliri wonande kay kene wona temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayo e ɗiɗo e koni yanke ko ɓen tigui goni ko mbasi pittali men e nder ndeɗon hitande e nogga walla mbiyen temedde ɗiɗo e capanɗe nayo e jeeyo hen mabɓe jeeya koye koniyankoɓe jeeyaɓe e hinde fama kene wona capanɗe nayo e jeeyo ɓen kay jeeya koye ministre mo loni ɓenne kadi mbasi en pittali mumen hen ɗiɗo jeeya koye koniyankoɓe leydi France wiyeteɗe Barkhana ɓe kolliri noon wonande kay ndenka e kisal leydi Mali ne yatiri caggal ko wona ɗum ko noon gardiɗo fedde gotago windere nde biyeteɗo Antono kañum e hoore mum holliri Gouttiére holliri e oɗo saaha mo gonɗen leydi Mali ene yatiri caggal ko fate banggue nden kay kisala e tuma kay teskede kene wona temedde ɗiɗo e capanɗe jeenayo e ɗiɗo e taw kadi ko koniyanke leydi Mali woni ko wasi pittali men taw kadi koye janguji e baɗɗi e nder leydi Mali ko wona ɗum ko noon toon to kiidal ñalawma hanki o e werla lafaji mbulaji ko kanko ɓe tigui jaɓɓi toon pettoje ha ganduɗa werla mabɓe fettide en pettoje waɗani mayɓe kono waɗi hen gañiɓe ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaare duɗal jaaɓi ha teddigal leydi Mali oɗo ñalawma hande watti lawol nayɓiwol koɓe natani golle tawtorede hoorejo leydi ndi e woni Ibrahima Boubacara Keita ne tawtora ɗum jagorgal kalfinagal e jangde leydi Mali ko wiyete neeti kañum ne tawtora Ibrahima Boubacara Keita noon suuti ɗon konngudi mum e beele kay jaam e kisal ene arta hakkude janggoɓe kam e jangguinoɓe e hakkude syndicat ji jangguinoɓe kam e laamu leydi Mali kanko Ibrahima Boubacara Keita noon wo signi toon walla mbiyen wo siifi toon kene wona temedere million beele kay wonande kay duɗal jaaɓi hattiringal wawa hesditinede yoga kadi e duɗe taw kadi ko duɗe dowroɓe e mbawa fewnitede taw kadi ko pewnitagol jaadugol e jamanu CMA wonnoɓe rebel Al-Jawad woni mabɓe kay jeehi toon to États-Unis d'Amérique ene tawe nden fedde yande toon noon biyeteɗo Bilal Sharifa Al Aga walla mbiyen biyeteɗo Bilal Sharifa Aga ene wonde biyeteɗo Al Gabasa Aga kamɓe noon ɓe jeehi toon to leydi Amérique e gam yidde joddade e fedde gotago windere nde e caggal on nde cifande cifodiri noon hakkude kay ɓeɗo hen wiyeteɓe rebel woni CMA hakkude mabɓe laamu leydi Mali e beele jaam e kisal ene arta hen hollirama noon wona ngol woni goo mabɓe e yaadi toon gam joddade e fedde gotam fago windere nde tuma nde fedde gotam fago windere e ñiŋi wonande kay kiidal oɗo saaha mo gonɗen laafaji mbulaji e ɓerɗe mabɓe ndeƴani toon hay seeɗa kuntala sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry Alpha Condé joddima e jaydiyankoɓe caggal kay nde crec mawɗo woni hakkude mabɓe ɓe joddima ɓe mbaɗi hirande wande fayida no fewi Alpha Condé noon suuti konngudi mum ngam wiide so tawi woni jaydiyankoɓe jiiɗi famodirde e makko kanko hoorejo leydi Guinée yoɓe ɗaccu ko wiyete leñamago wawla rewde ko wiyete haalisaji omo teski noon lundiɓe e kala sahani mbuña wonande kay jaydiyankoɓe e binda yoga cimti mbaɗa ɗum e kanko Alpha Condé taw kadi cimti ɗi e gona cimti dewɗi lawol ɗum noon wo jaɓata ɗum hande wo jaɓata ɗum janggo so tawi o yiiɗi famodirde e mabɓe walla ɓe jiiɗi famodirde e mabɓe yoɓe ɗaccu o ko mallinke o ko susu o ko pullo kamɓe kala ɓe ndenda ɓe gona ɓesguji guinenaɓe ha joni toon to Guinée Conakry keddorɗen ma en kaale stade l'amitié mo Guinée e gonɗo e leegal biyetegal ndongo toon noon hollirama oɗo saaha mo gonɗen ko kulhuli mawɗi goni toon so tawi jamma fuɗɗima nadde tan e yimɓe kewi ko warede e ngal leegal biyetegal ndongo ha tenti noon e oɗo hen gorko gonnoɗo kay bustotoɗo kabinaji biyeteɗo Mamadou Mohtar Diallo ko fittanuma ko tigui yoɓa toon ten haɗo ɗo gonɗen wadɓe ngal baɗal ɓe jaggaka e taw kadi ene jangto ɗum biyeteɗo Bari Alassane hollirino kañum e hoore mum e jagganoma toon ɗeɓi warede koma ɓocciti oɗo saaha mo gonɗen noon e kala saaha yimɓe
ene mbari toon tene kadi commissariat police gonɗo ɗon e ngal legal e woɗɗani ɗon o anda holko saabi nden ka e kisal ene ngakki e nder leydi Guinée oɗo saaha mo gonɗen toon to Burkina Faso jagorgal koniyankagal biteɗo Jean Claude Bouda waɗi jilu mum yogay nokkuje e nder Burkina Faso walla nokkuje e nder Sahela e kanko on o holliri oɗo saaha mo gonɗen ɓe goni koye heblude koniyankoɓe mabɓe e gam neldu ɗumen e nder leydi ndi nokku biteɗo Dewu ene wonde nokku biteɗo Oursi ene wonde nokku biteɗo Marako ene wondi e nokku biteɗo Gromo e ɗiɗo nokkuji kala ene tawe keeri hakkude mabɓe e leydi Mali oɗo saaha mo gonɗen noon e dadiɓe hewɓe walla koniyankoɓe hewɓe koko nelete toon e beele kay ɓen koniyankoɓe mbawa huccodirde e pelle ceɓɓitiɗe e sen giwi toon to Burkina Faso paɗen ko toon to leydi Cameroun waɗino erango wonande kay oɗo hen gorko biteɗo Ayuke Tombe so tawi yiyama yo fawe jungo kanko noon ardi ɓeɗo hen wonɓe toon to Bafoussam e nder falde Angalphone toon to leydi Cameroun ha gaddi toon fitinaji mawɗi no fewi waɗi mayɓe hewɓe ko fati e koniyankoɓe leydi Cameroun kanko noon ñalawma hanki o fawama jungo e hôtel goto taw kadi ko toon to leydi Nigéria e lamorgo ngo e wuuro witengo Abuja hay so tawi woni kam ha hande Yaoundé e so taw wadde confirmé wonde o jaggama BBC mo Yaoundé waɗi confirmé e dadiɓe ɓe leydi Nigéria pawi e makko jungo ha joni toon to Afrique centrale keddoɗen ma en jaaha toon to Guinée équatoriale e toon noon caggal kay oɗo hen kuddata jogornoɗo wadde toon mo laataki e kene fota wonde capanɗe joyo ɓiɓɓe cannajo wurnoɓe toon to Guinée équatoriale e taw kadi ko yeeyoɓe ɓe noon pawama juuɗe oɗo saaha ne goni e juuɗe e caggal noon jillu jagorgal kalfinagal hakkude leyɗele ngal leydi Tchad yaadi ɗum toon to Guinée équatoriale ha joni toon to Guinée équatoriale keddoɗen hakkude Guinée équatoriale kam e leydi Espagne e tekkere ne luuɓa ɗon soɗon teski noon ko leydi Espagne kam tigui halfi Guinée équatoriale e leydi gotiri kalori espagnol e nder Afrique ko Guinée équatoriale e caggal noon nde jagorgal mabɓe walla hoorejo jagorgal mabɓe le biteɗo François Pascal Obama nde waɗi jilu mum wonno ko 19 lewru décembre toon to Bowal laaɗi diwoje e ngal mala bo ko toon tigui wo holliri wonande laaɗi diwoje kewɗe ma tarif men ɓeyde ko wona ɗum ko noon lanaka leydi Espagne guiwowo toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Madrid holliri nogas e ɗiɗi ndu hen lewru koko dartinta ndiwo mum e jurade toon to Bowal laaɗi diwoje ngal mala bo sen giwi toon to Guinée équatoriale paɗen ko toon to Souda seppoji gulli diaw mbaɗino toon to Darfour kane maayo Mbulaw to wiyete Nil Bleu ene wonde Khartoum e nder leydi ndi kala saabi ɗin seppoji noon ko mburu koko ɓeyda toon ha ganduɗa ɓe duppi ponoje e dadiɓe beddima ko wiyete lacrymogène ha waɗi neɗɗo goto mayɓe hen waɗi yimɓe jeegomo gañiɓe hen toon to leydi Libye e toon to leydi Libye noon ko rewɓe ɗiɗo mbasi toon pittali men taw ko laaji ɗiɗi e duppinnoɗe e nder nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo Garboulay e nokku biyeteɗo Garboulay ne tawe 50 kilométre hakkude mum e Tripoli ko toon tigui ɓe jooli ha ganduɗa rewɓe ɗiɗo mbasen pittali men kene fota wonde temedde tatto neɗɗo ɓe gonno e kamɓe kala oɗo saaha ɓe nawama toon to Tripoli oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba manawen ha toon to Yemena e kame siri e ha toon to Sine kame leydi France Allemagne ene wondi e Canada jam ñalle moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kabaruji men joolam jaɓeri puddorɗen ko to leydi yamen e nder leydi yamen noon e wuuro wiyetego Sada ko fedde seɓɓitinde wiyeteɓe utis tawa kadi ko ɓattiɓe nde ɗo fedde wiyetede Al-Qaida ko kamɓe tigui cammini toon lanadiwo ko kuninkoɓe ɓe leydi Arabie Saoudite ka hinde F16 ɗum waɗi ko altine hanki o caggal noon waɗi ko alata hanki o ɓen caggal noon nde ɓe cammini lanaka ko ɗon tigui kippu faabu taw ko ndeɗo fedde wiyetede coalition woni fedde rendimɓe doole mumen habtade pelle ceɓitiɗe tawateɓe e nder leydi yamen ko ɓen tigui jeehi paaboyi pilotaji ɗiɗi wonnoɓe hen paabama mbasani pittali mumen mbiyan noon ko ayawa habrirde woni télévision mo leydi Arabie Saoudite wiyetede Al Arabia ko kañum tigui ɓayyini kabaru o koto leydi Syrie paaden e nder leydi Syrie noon nden ko nogas e goho neɗɗo wasi fittande mum tawa kamɓe fof ko jambureɓe e nder ɓen nogas e goho wasɓe pittali mumen hen jeetata noon ko kurkaji tukosi
woni sukaɓe mbiyen ɓe mbasi pittali mabɓe noon ko caggal kayde avion ngaji leydi ris wonɓe tatateɓe e nder leydi Syrie walla ɓe Bashar al-Assad caggal nde joore mabɓe pettoje koto leydi Chine paaɗen to leydi Chine noon mbiyen e nder maaje leydi Chine ko bateau goto taw ko bateau mo leydi Iran ko bateau noon dimɗowo ndelam kuɓɓam woni pétrolier ko kan bateau tigui e oɗo saaha woni tigui e ruppitade jeeyge caggal noon nde ko felbodiri e bateau mawɗo laana mawko taw ko laana leydi Chine addo ka marchandise kanka laana leydi Iran addo ko ndelam kuɓɓam gam noon e ko limduno 130 ujunere tonnes taw ko ndelam kuɓɓam woni pétrole e ko wiye tanker Shanxi e ko wonno 33 neɗɗo ne gollotono e makka kamɓe 33 neɗɗo ɓe fof ɓe cikka e oɗo saaha joni koɓe mayɓe saabu kay e nder ɓen hen goto mayɗo goto yitama kamɓe 32 ɓe noon mbiyen hen 50 ko leydi Iran naɓe jeeya ko jibinande Iran ɗiɗo noon ko Bangladesh naɓe mbiyen laana ka ko laana mawka no feewi e ko ɓiɓe tigui juutede makka ha 294 métre e kala saaha noon laana ka ne ɗamina e oɗo saaha makka fettu walla ka debba e nder ndiyama koto leydi France paden kalene Emmanuel Macron hoorejo leydi France e o saaha omo tawi tigui e jillu makko e nder leydi Chine mawo sifodir noon e nanɗo makko hoorejo leydi Chine sifande mawɗe ha tengti to banggue jeeygu kay beele leydi Chine e leydi France leyɗen ɗiɗi beele foof men yiito hen hoore mum beele kay leydi Chine additta marchandise uji mum e nder leydi France noon kadi leydi France ne wawa nawde marchandise uji mum e nder leydi Chine tawane yiito hen hoore mum koto leydi Allemagne paaɗen kalen noon e oɗo biyeteɗo Denis Naki ko turkinajo taw kadi ko hinde ko leñol jeetongol biyetegol kirda ben kanko noon ko jibinati ko jibinande leydi Allemagne ko nder leydi Allemagne o jeeya tawa kadi ko fettiyanke fugu koyngel ngana ganduɗa ɗo e leydi e jamma beddo noon ben o ɗeɓi wasde fittano makko wofnama to mayamno caggal kayde yimɓe paddi werla makko bedde makko kay kure condi ko Allah dandimo noon e oɗo saaha o porti plainte contre X mbiyen losgoji mawɗi noon udditama beele kayne ande yinnoɓe gollade ɗe golle bonde koto leydi Canada cakkirtuɗen kalen noon e nder ngoɗo wuuro witego Nouvelle Écosse noon e tawe tigui de funnague e leydi Canada mbiyen ko cuumu musgo waɗi toon e galle goto e nder galle goto ko cuumu musgo waɗi toon ha sukaɓe nayo mbasi hen pittali mumen Ali Abouba sukaɓe nayo mbasi hen pittali mumen en ceertani konngol meɗen mbaynigo hande e mbiyeten neɗɗo so tawi reemi gawri muɗuma remtima reeni ha gawri feeñi waɗi buma ngala ha gawri dañama soñama ha gasi ma cokka cotta guitta gawri ndi ha laaɓa nde mbawa defde ñaama kono a wawa soñde tan mbaɗa e barme ñaama tawa sokkani a sottani a wattani ɗum condi hen sahaji mbaɗa lacciri ko noon e gandal wayi e gandal so tawi a janggui ha wi a wawi ma bittangal ha keɓa hen ko fayidini mbawa gollorade ɗum yimɓe kala jiiya ko ɗum woni ko wiyete gandal ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki joom yo jaam Allah hiranena